lawol kesal ko lawol pewal e bantal Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran Ibadallahi taqullaha tabaraka wa ta'ala wa ragibuhu fi sirri wa najwa Usi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi tabaraka wa ta'ala ittaqullaha wa ragibuhu fi sirri wa najwa Khutubatuna al-yawm yaduru fi watani wal muwatinin Yawm al-jum'ati 22 min shahr al-Muharram muwafiq le 13/10 mois l'année 2017 Alhamdulillahi hamdan kathiran Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abiduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima Ibadallahi taqullaha ta'ala wa alamu anna hubbal insana li watanihi amrun matlubun Lakin kaifa yakunu al-insan muhibban li watani hadha su'al muwajahatun yani ilayka wa kaifa yakunu mudafian an watani hadha as-su'al as-sani wa kaifa yakunu muslihan li watani hadha as-su'al as-salis inna hubbal watani haqqan yatamathalu fi hubbil khayri li ummatihi wa sa'i fi ma yusliha wa ibadi ayyi khilafin wa niza'in yuradu bihi tafriqu kalimatiha li anna al ummata bi amsin hajatin ila ittihadin wa ijtima'in wa ta'allufin wa quwwatin wa mahabbatin hatta la yajidu al aduwwu madkhalan yadkhulu min khilali ayati allah tabaaraka wa ta'ala esedi tike alare wete do kadi si ona kanko tawa deina farewa e tawanna fay rewdo on lorra more wali on allah bona kan nodi non buire wetebe tawata nafatare ube lorrata kadi more wa nodi buy amma rewete do e gonga tawa on nafay rewdo on lorrai kadi more wali on esedi tike dum dum allah si ona allah tabaaraka wa ta'ala esedi tike nelado mede muhammad sallallahu alaihi wasallama ko jiyaado Allah ko onelaado Allah jiyaabe Allah toli be moske nasrullah e kala be khutba on hewti mi wasike hore ammi abdullah e kala wasike onon toli be no jenti hulugol Allah hulen Allah ken e gundo hulen Allah ka golleli men e ka galleli men hulen Allah e dendanangal alhaliji mendi si tayno feji hande juma nyande no gaye didi lewru wete no dun jombente Sapo etati lewru wetendu ndu octobre l'an 2017 khutuba on kon yewtude hande ko fi yimbe hodube ben e kodoli ka hoda don citoyen be ben yani e pays e quartier ji kabe hodi don yani no citoyen be ben mojinirta hodo gonno ko dun non khutuba on e yewtude hande e wasondiri hulugol Allah ande jiyabe Allah toli be do nedde on nde o yidata hodo makko gonde o yidata quartier makko nde o yidata pays makko ko hunde dabbande ko hunde nde o dabbira hubbul watani matlubun minal insan ladal kullul insan yidugol hodo gon quartier county gi hodi don pays county gi hodi don commune county gi woni don ko dabbira dun yidugol dun non kala neddo hodudo don himo dabbira yidugol don himo dabbira mokkingol don himo dabbira evutugol kala ko bonnata kon don dum ko dina islam nas ko khutuba on dabbiri dum on nas ko ligi islami kon dabbiri dum neddo ko dina islam kan dabbiri kala hodudo nde o mojinta hodo ka o hodi don nde o defandata kala lorra lorraika kala lorra bonnaika hodo ka o hodi don jonno be adilan be inni ko honno non neddo yidirta hodo mungon go ko honno non neddo defandirta hodo mudum gon didi ko honno non neddo wonirta mo'inowo hodo makko ngon honno yidirta hodo makko ngon honno defandirta hodo makko ngon honno mo'inirta hodo makko ngon
khutuba mfeti ne men dedo lande tat kon ko khutuba on kadi jaban to e dedo lande tat kon wonno de wonirta inna hubbal watan ande na yidugol hodo ka ontigi hodi don nati quartier on nati hodo gon nati commune nati pays on fo ande yidugol hodo gon dum ko gonga dum ko hunde hakke yani ko wiete durwa e kala hodudo e maggo yidugol hodo gon dum ko durwa dum ko hakke kadi kala hodudo e maggo nde o podan tango o podan a yimbe hodube ben e maggo mo jereji o adda nde o yahata o okipo kala ko sabi mbinta mojingol hodongo o woni ngogi mum e pottitagol kala lurre kala luto ndiralji kala evenementji kala sonjaji kala ko wiyete ko fawda khilaf yani lural hakkunde yimbe hodongo nde o woddi to dum don ko yidugol hodongom ko wiyete yidugol hodongo e defandugol hodongo e mojingol hodongo yani ko de o daranto kala golle sabimbinayde mojinayde hodongo ende o daranto o pottito o pottina kala ko sabimbinta lural hodu beben e hodongo sabona sa developi quartier ma sa developi pays on a découvert awadi ndiyan awadi lay awadi fosse awadi peji dem kullu awadi muskila awadi lural aawi ngaygo hakkunde hodube ben e on don quartier be lancay mo joni ko wanono sa developi pays on awadi kuran awadi ndiyan awadi lay awadi ecole awadi laptan awadi julirde awadi tututu amo jini marché jidin kono a libi ko waddata hakkunde citoyen be hodube ben e pays on kampe tigi be lancay pays on joni yani a ko wiyete yidugol hodomu ko aden darido no mokkinde hodo gon ha gayna yilti mo dari kadi mo pottinde kala ko addata lural kala ko addata wenje kala ko addata yeddondiral hakkunde hodube ben e hodo gon ande kadi hay so wawani gollude hodo gon so kippi be yidindiri be nafindiri kambe be gollana joni hore mabbe hodo gon ko dum woni jababuye ko khutuba on landi en kon deda lande tati e pottitagol kala ko wiyete ko wenje sabuna ande non mofteden hibe hatonjin e ko wiyete kon porta hibe hatonjin e ko wiyete kon mobondira hibe hatonjin e ko wiyete kon wowtondira hibe hatonjin e ko wiyete kon dole hibe hatonjin e ko wiyete kon yidindira portal giggol hawtondiral wowtondiral hawtondiral wowtondi ijtimaan wa ta'allufin ijtimaan ko mobondiral ta'allufin ko wowtondiral yani etoda hara alibali hara wawlali ka julirde hara wawlali ka radio privé hara wawlali ka radio national maka television national hara wawlali ko lawi kala ko sabi mbinta yobe lurro kala ko sabi mbinta yobe lancho kala ko sabi mbinta wotabe wowtondi hara jabali wowrude dum hara jabali huude dum hara jabali wadude dum bal wona pottitotodo dum wona pottinowo kadi kala fokkotodo dum don si tawi alami ke wosi dum don wadi accu don wota alama si tawi a wuri wure ma fati wosi dum don wadi accu don mawi hegay be mudem si tawi a darni a hebi kasora an e be ngure mande wotuma wadda tuma pira tuma sonka tuma lorra tuma yeddondira accu don wota wure fat wota hebu sudu kasora luttu e luwasa hare ko don nombre moddude ko don don ko khutuba on woni ko landima ko don khutuba on woni memude tay a hebi pouvoir on tay alami kewo tay atabinti e lamu wo ma a hebi lamu an wondo dabude ma atabiti a lutti e lamu an jogi don tay ko tuma libuda lurran e muskila e khilafa e yeddondiral e sonja hakkunde jamaa on ha be wona yeddondirbe be wi'a ko be fotti kon be wona lancitibe be wi'a ko be mobondiri kon be wona be wowtondira bawo be wowtondiri be wona ayirube bawo be yidindiri haray accu don wota hebu lamu masi ko a jogi dum haray wakkilo yo ngufuto tay ko be dum don wada ko dum khutuba on falama yewtude si a jabino anda ko nebuda dowtude mo mara sudu a yintoto on natali kono le dowtumo tu wona na ko fi ba dowtan mo wakkilo tun dowtamo ko nebuda dowtude mo mara sudu a yintoto on natali kono le dowtumo wona a dowtuno haray ko dum ko torada yani khutuba on windam en jangay mo fensitem wa fahima human fahima wa jahila man jahila fama mo on famudo gollitira
majje khutuba on salogo litid khutuba on mo hodirana ka jabbo kono wi atake hara ko ba li islamiki windali ma ko ba imamube julirde moske nasrullah yottinali dum do no feewti ila imam no feewti e jongalle no feewti e chef quartier no feewti e chef secteur no feewti ministre no feewti president de la republique no feewti opposant no feewti député no feewti julabe kollu no feewti fop jey hare ko wadugo luwtondira ngade pottangal o do neddo pottito kala ko wiete kon lorra ande wo ko wiete kon innal ikhtilaf al fikri yajibu an yakuna lahu haddu يجب أن يكون له هد وألا يتمدى إلى ما لا خير فيه عندما يكون يتكو يعني هاور ميجو يعني عندما يحبير ما بلوتكي أو حبير عالم بلوتكي أو كل نهان يحبو دي لمت يا حبير ميجو مانو يا حبير فير مانو يا حبير بلوتك مانو يا حبير په مانو ولا مهتنگان يو محبير منك دي په عالم كل نهان يحبو دي لمت na yo mi habire hakille ande habirala hakille ande hata watakuwa watai addande nafa haure hakille den foko yo taw yani goto kala politique mumo koyo koyo zu politique makon harakono citoyen be weldira kono kutuba yetie kodo woni karab kodo men firde kapula yani koyo goto kala zu politique mumo harakono leydi nin developera harakono nation on harakono nationalité bebe citoyen bebe harakono be mogo dirara be welde no be welde nayo goto kala zoo politique mudo harakono be lanchora odon ko khutuba on yeti e musibe jul ka gollitirgol dalol alla intithalan li qawli llahi ta'ala wabtaghi fima ataka llahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wasim kama ahsana llahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna llaha la yuhibbul mufsidin قاله تبارك وتعالى لقارون ولكن القول عام هذا تبارك وتعالى كودالني دوندو كوكو اودو ويتيدو قارون كونو كونغو غور كو هوبوتونغول لكافه الناس ونان دي يمبه بفو الله دالي قال القران هيكو ان وكيلونا غولو دابا موجيري نل لاها كونو نو وتا يجوتو جبال ماغال كادون يعني كيبو غال ما دين كادونا دارو كيبو تشونتي ما دين كادونا لابا kippu heba nyamete ka aduna kippu heba otowal ka aduna kippu heba bengu yiddudo bibbe mojjube neyi be needi islam jangi be gayni ka aduna do wala tan sanasibaka minad dunya wata yejutu gebal ma gal kat ka aduna idan ko honno non gal do anditirte sem piri hakune me se feundo piro feundo dogudu feundo yeddondira hombo anditata yomi darnu simi dog hombo anditata yomi mojji carte grise otowal angal mayomi libero ngal kapor simi doga hombo anditata dum feundo on do leer hombo anditata bami sori ket tori ke sonnajo nyalande nen jombu gongol ko nyalande kari yomi jombu mo simi doga si woni dogugol si woni yeddondirgol si woni lanchondirgol si woni habugol ko hombo anditata wadugol dido gebal makko ngal kan hombo anditata dum do si wada la at hay goto andita tare on tigi jitta gebal makko aduna yanke wanga idan la hara on dabbete o torete ha konno alqur'ani ni wala tansa nasibaka minad dunya wata yejutu kat gebal ma aduna yanke wanga ayali alqur'an ko ini ko rabbana atina fid dunya taho hasanatan no wa fil akhirati kasri hasanatan min adaban na ya toro la hara na ya mojju heba imanu e tauhid e kulon alla ha inna min alla okuran aljanna la hara haisi tay aduna mi haisi mi nyamata aduna haisi mi yarata haisi mi sonjoto min sa okorilan aljanna la hara ay gasi o oy ay gasali alqur'ana no kori suma hebu aljanna aduna hebu aljanna aduna ma ya heba aljanna la hara wala no way hibbindirde di kala toro di kala golla golle kadi sabim binaydi hebu goldi di kala don ko foto bam dum no way gasu de ore buttu e ore yidi mira e ore nanto mira e ore jalog e ko nanti tay hare ko non di non piji wawata hebo ibadallah wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam qawanna nabi sallallahu alaihi wasallam maki fahinka jingangol oda aya taral muslimina fi tarahumihim wa tawadudihim wa ta'atufihim kama thalil jasadi idha ishtaka minhu adun tadaa lahu sa'iru jasadihi bisari wal humma nalada maki he kan ko yete kon de muslima tayde ko gonga ko bi muslima ayya yurmundirangal hakune mabbe yida yidindiral hakune mabbe
ida ne woni dal hakune mabbe hakke ko be yidi ndiri be nyurmo ndiri harano wayi wa pandu si kollum kum musi won kum kum ka kila ton kate perele gite den den don no dowga de wiata yandi demi dano to ba ko kollum kum buri musa noppi di wiata min do no hawri yandi mi dano si kollun sakitorun kum musi gite wonde dowde wulli to ay ay de wulla gondi di yal hara yitere nen fos ala musede de nde nyaaba kande musa kande tufa ke fus yande wulla jurfi kollun kulle yande wulla jurfi nowru ndunga yande wulla jurfi jungo ngo yande wulla jurfi redunu ne laado maaki julbe ben tay de ko goma ko be julbe ka yidi ndiral mabbe ka yirumo ndiral mabbe ka newo ndiral mabbe ka jippitare hakkundeji mabbe ko ni be haani wawde eske ko ni wawde ada wasu a eske ko ni wawde a ko yen wattu yi fo wadi ni ko yen wattu ko yen wakilo ha fo wadani kati eske ko ni wawden fo ko ni wadi ekkito den wakilo den ha fo kadi wadani hi hi wonde ko ni wawde hada ibadallah jiyabel innal watana huwa arrahimul ladhi injabal muwatanata allati tamathalat fi alaqatil hakimi bil mahkumin min haythu tabadulil huquqi wal wajibati binan ala rabitatil watan musika jube ko wiete yidugol hodo he kono ko dum woni yidugol en dan dan hakkundeji yimbe hudube ben tokka en dan dan hakkundeji yimbe hudube ben harata jalira ayi dugol en dan dan jokka en dan dan hakkundeji yibbe hodube ben durri may joni mo ingol hodo he kam yidu ma yidu dala wo tayla wongol do e ka gudorono kani en wallindire joni asen itten hayre nen kalaaw en wallindire joni udde ngay kum kum kalaaw en wallindire joni itten jullere yaltutunde nen kalaaw sa yidi lam yidi may tokki en dan dan hakkunde men rima joni development rima joni addugol ko rima joni addugol ndiyam rima joni tabintingol ber ko wodi ko ka tajuden en dan dan anyu dala mi anyuma sakkoto ko arali kon bal yilto bonna ko wodi kon kati ko ma'rufun la dayna on ko anda dum e jungo men non hay goto wawata yeddude ware ko e wattu min haythu tubadulil huquq wal wajibati bina'an ala ratibi wal wataniyya fal muwatin huququn ijtima'iyyatun wa siyasiyyatun wa iqtisadiyyatun wa thaqafiyyatun wa thaqafiyyatun yatakaffalu biha nizamul huquq ko wiyete kon yidugol hodo ko hunde tawnde ko hakke e kala hudube ben e ko hakke e kala mobe ndirbe don ben goto kala ko yusu politique mum zuwa fandunde munde zuwa holare munde zuwa dole mudun den ha hodo go yubbo ila e nyaawo ben ha e nyaawete ben mislan yu hafadha lahu ruhahu wa nu untigireni tanawunki munke no mi reni tanawunki ankimi abdullahi kala ko no mi haani renirde yimbe baylo baya e quartier baylo baya no renirta no wonki maati kono haanu da renirde be ngure maande e yimbe hudube quartier baylo baya e quartier baylo baya onkati misla an yuhafiza ruhahu no on tigi renirta no wonki maka kono haani renir si mi reniri non quartier yimbe quartier hay ko feccere no mi renirta hore an non mi reni quartier yimbe quartier on feccere dum harana a 100% har ko 50% an kadi awari no oda kadi warin atawata ka fil wortaji atawata ka tiyor tu fisinan watam atawata ka lawol taji ay atawata ka didere ndiyam dewi ba tun no mi renirta no hore mi jabata didere ndiyam dewa ka chambre a jana allah ka dankiya si tay mi renirino baylo baya e yimbe baylo baya be wono mi reniri dum da atawata ka didere ndiyam dewi ka tawata lawol ku pay auto wangal ma motor dum ma seppon aray ha don tourna mema nokko go kaya si tay tun dum do rena haray ko ye wattu yile dum wani hafaza amwalahu wa mumtalakatihi wano ohani renirde no wonki makko ki e jawde makko ni e horbe makko be jiyabe makko be o jeyi e piji makko hediti didi o jeyi wani hafaza lahu din ende o renata dina kam wa yuwaffira lahu ta'lim o hubintinana hodo makko ngon e yimbe hodo makko ngon gandangal o funsa gandal embere ko mari kom ko woni kon e makko o libere nangal hodube don be ngal o marangal o dabbo ya marbe ngal don ben kadi fiyo yimbe hodo makko mo hen bayu gaddima law riayat as-suhiyya o ardina na hodo makko ngon ko wiyete kon aynugol cellangal aynugol sante o kala ka tawata sabim binay nyaw sabim binay barbugo sabim binay helugol o ayna dum o defanda dum o hitabi
ويقدم له الخدمات الأساسية والعدل والمساواة وغير ذلك وأردنا الذي ما كنت نحن ما كنت كركنا قولنا e wada ngolgo politique nongo hebira e nunda ngolgo e fonna ngol hodo makko haro burdindinali yimbe hodo bebe e hodo ko haro burdindinali secteur jidin carré jidin e der quartier makko haro burdindinali préfecture jidin e der pays makko o fonna wan wasat o fonna landon o fonna hot guiné e moyen guiné e guiné forestier e bascot o fonna fop les quatre réseaux naturels o fonna fop au fond on a les 5 communes, au fond on a, fop, au fond, on a les 33 préfectures, au fond on a les 305 sous-préfectures, 305 sous-préfectures, au fond on a dit fop, dernier on a tout dit qu'on casa et taran. Casa on est 304e, qu'on taran, sortable, ben énergion, faut qu'on ait 305e. Là on est administratif, on sait là. Qu'on ait 305e préfecture, sous-préfecture, au fond on a dit fop, vous m'avez dit. Sous-préfecture Mojibina, Kanko Landon, Kanko Yeso, Kanko Ardino, et sous-préfecture Kaka, Obo Sanjo, et pour le mot Hippa de Hodidon, au fond de Wanwa Satian. Et pour nous, même so sur les chefs quartiers, Wandon et Nokurene, au fond de 7 secondes, si on a eu LP et quartier, ma con, au fond. Chef secteur, au fond de carré, j'ai dit, un carré, deux carrés, trois carrés, au fond, Jonga Legion, au fond de Hakune, Pengouli, Makodin Naima, Tatima, Didi. O fonna hakune bi makko ben sappo ma noga yo ma dido ma tato o fonna wal muwasa walad e fonnugol e nundugol il y aura le paix sur wadi gutu wada ya ikhwatul hudur ya ikhwatal iman hande kade o yi ay fo mudum hino moja jay o fonnan do fo wadi dalika e ko hinadu wa bil muqabili yaqumul muwatin bi ada'il wajibati tujahu dawla wal mujtami مثل معرفة القانون واحترامه والدفاع عن الوطن ودفع الضرائب والرسوم التي تضربها هو كوانا نجي عيكو مو انت هدونغو نجي عيكو هلا تهيدا يدي هدونغو ندي رسبتتا انكا دي سيتوائي انجو لاما دون ندي رسبتتا لامبي لامي بما بي go anda لوا جي لي دي مادني constitution جي دينك assemblée nationale article جي دين كونون بي هدي para batak konun di yamiri huwa madama luto dirale ko alquran e sunna hadi madama luto dirale ko alquran e sunna yamiri anka di andadum anka di huwadum anka di wadadum sai goddo no fokkiti huugol goddo go wono addiranta mo aya wondo e suratul kari wol alquran hadis wondo e deftere kari re ka sunna no hadi dum do wono non kadi etam e article tel do hadi hunde kari article tel no hadi hunde kari wono masala nini do ande barcelona catalan no immi fi hettugol independant e lay ko espagne be sorto be na republique catalan ide ngandi do ene wombe dade france 24 premier ministre on ko hanki wonno yani fête nationale mabbe on premier ministre on ko no wadan be discours mabbe no o ni selon article 155 ay koni wadan be on article o ni won do no tan yo be da yaltu on do no tan yo be lando independant article 155 kono wadi argument an kadi anda dum kan der leydi ma lagine jonnita laami be ben haddeji mabbe di kurkano da leydi ni yoba droit ji ma di e taxi ji di si laamu ngu jabal gollude laawi di an hara wiala jetta vignette yetta si be non dal be kellal hara ina la mo jinta identite mo jina na la rasul sallallahu alaihi wasallam makon be maki man asha minkum fasayara ikhtilafan kasira wo hekon kala e modon wurudo yi ay lutondiral jirududi noko gobe maki fasayara itharan kasira wo kala wurudo e mon yi ay burdindinal o yi ay beyanu burne e hore beya beyanu burne e hore beya wo kala hebdo ngurna njutuda e modon o yi ay burdindinal flagram hakuna yimbe be sababe be on hadise o latane mo be maki konuno wasida men la sallallahu konno wasida men sidusimi si alla wurudo men haadu wad ne laado maki addu ma alaykum was'alu llaha ma lakum ne laado maki wosi alla wurno haata on hewti wo totte droitji onon ko han do jonnude kon toro don alla yo wallu on hetton droitji ko han don hettude kon kono ta on wiu bay on hettali droitji di han don hettude di on tottata droitji di han don tottude di addu ma alaykum was'alu llaha ma lakum totte droitji fawidi on nin
tawi joni bahino di kuranji koni min kadu salmi ala de facture min kadi mi bloka e contero mi bonnaida a an totto ha gayna taw ko la mundu ama taw ko edc duama taw ko seg duama taw ko matak ministre de la transport ko kanko duama tate peñe pele vignette an ayo bi vignette mam kambe non be mo inal la ngol hada ko kambe duama mo inal ko hada ko kambe duama ne la do sallama conseiller ko duon ko be wasiye en torki Allah tabaaraku ta'ala ya Allah arsku en tottugol ko haanani en kon yo Allah arsku en kadi hettugol ye ko wodani en kon hara wonani munyotobe ha munkito taaka kala hara dum don hettoyto agulu gawli hada astaghfirullahi wa lakum wastaghfiru innahu wal ghafur rahim khutbatu saniya khutba dimmo alhamdulillah hamdan kaseeran he en yetti Allah yettande dudunde taho o waden ibnu adam jeya dum e burdum teddude e tagore ne fo o yilti o waden en moftene la jeya be burde teddude e mofte dem fo ay o waden julbe jeya be moftene la meden muhammad sallallahu alaihi wasallam yilti o waden kadi timmube tag enen do fop wonbe kander julirde do hay goto fo faaki ari do hay goto do waaka ari do nen do fo en yi'an hore men en seppan hore men arden ha hewtuden ay stemar satte ndeji go e andeji go me alhamdulillah do Allah no aransani en hella don on tere den eno tim alhamdulillah hamdan kathira en yetti Allah ko du woni yettande dudunde de ala kerol shada la ilaha illallah fahim en seditike ala rewte do sona Allah wada wala sharika la wa shada anna muhammad abdu rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasil yo Allah julu yo Allah beedu nema yurmende buttu e kisie e hore ne la don e beengure makko nen e sababe be wurudu noben e kala enen iwtirbe baawo mabbe no mojjiri nyentini lawol mabbe gol yo Allah beedu yurmende makko nen e buttu makko en kisie makko hore men fo mede sirun fi ibadallah he ko ono yo jiya be Allah innal muwatana salih huwa alladhi yudafi an watan don andi ko wiyete citoyen jomo yo ko defando pey makko defando pey makko wona adowo jawle pey makko yaltina kayasi wona udditano worobel fala be natude lawol holla be kagasete natire wona rado todo horejo societeji gollaydi emploi ya yimbe leydi ndin yobana yimbe leydi ndin tarso wona rado todo ben don ko defando tawa toujours intérêt leydi makondi intérêt yimbe leydi makondi ko wiyete alwatanu salihu le bon citoyen ko do defando intérêt leydi makondi e yimbe leydi makko celui que bon citoyen kon citoyen mo الذي يدافع عن وطني ويسعى في سلامه ابنائي ياهو جند في كو واتا موجند ييمبه بيبه ليدي ماكو نادي جندو في كو موجينانتا هوري ماكو ماكو موجينانتا بيبه ماكو كو جندو في كو واتا موجيناند بيبه ليدي ماكو ني سي لوي كي بون سيتويان كون سيتويان يمون يالا وادي امبن يالا وادي منيستري بي ميدن بن بن yalla wad gouverneur et préfet be meben ben ben et chef quartier me ben et imamoube ben yalla wad imamoube meden ben kadi ben yalla wad mawbe quartier ji mawbe goridi mawbe leji jentatebe ben ben yalla wad hore be njulabe ben ben yalla wad sukabe ben e sonna ben kaner ciudi ben ya allah ya rahman wa yatlubu lahum subulul wiqaya min al amrad al mudarr wa yuharibuha bi jima'i anwa'il wasa'il li anna al wiqaya khair min al ilaj ko yete citoyen jomo jom ko evitanowo yimbe leydi makko ndin nyabeli ding wona podo wo nyabeli kayasi ukka yimbe leydi mun ko yete bon citoyen ko evitanowo yimbe leydi makko nin kala nambaraji e musibaji wona ukko podo yo musibaji ni kayasi adda ma accho musibaji wondi di der ton ila yaaja laya wona o yete bon citoyen al watanu salih dum woni arab français les bons citoyens capular ho yani aden yo hoddo e leydi mojjo aden yo mojjo hoddo woni capular ko wado dum don sabu na khutba woni wo he wo e vutugol harayanali e accident on e vutugol wolen pula renagol haray wadal accident on renagol hara nyausal renagol hara fegaki buri mojjude nyawndo yagol onse ka
kipeng onyaundo buri mo yude kipeng hara onaunali kipeng hara wadale aksida ulo futa no wol goila bini wadu goldoi wota barmu no buri mo yude wadu goldoi wota muinito wadu goldoi ta barmu buri mo yude wadu goldoi ta muinito paske sa barmi lama hala talaw alangal wawata e vitirda abu muinito kene nga muinto to arada lota de antu kene nga muinto to kawanda suddi da dom wana rene sakka e barmi ngundo ay kene nga muinto to ida sodade e mo mo musi nyijo mamo dengal burti o muinto to mo nyamu idan wadu goldoi wata barmu buri mo yude wadu goldoi wata muinito wal aqlu salim fil jasmi salim he hakille moje hakille kedde kari no mari hakkil yano kari no mari hakkille hisude dum ko e bandu hisudu kadi wonata sender fiha o nyausi sender fiha o heli sender fiha o barmi sender fiha o feti hakille moje kadi hebota ko e makko pehe moje kadi hebota ko e makko no bandu dun nawni no hakille dara en nam todi to al aqlu salim fil jismi salim hakille keldude ko e bandu keldundu kadi wonata mi nyama mi hara mi sella mi daro mi fewa yetta mi kelda non si mi wawa addande ide moddo non si mi wawa addande fere non si mi wawa addande pilam moddo al aqlu salim fil jismi salim ko idu wonata on fami ka on tigi kipadun do fo modo wa mimma adarra bi shabi huwa maradul malaria alladhi yuaddi ila wafati adadin minan nas wa no jeya e ko lorrata leddi din e leydi ni de do nawnaaji wi'eteede malaria siyama malaria no waawonde fali siyama malaria no waawi wonde cholera yaani ko kala nawnaare attaka inde directement raaba inde directement no waawonde ko wi'ete ebola ko Allah sendindiri e mum wota Allah bornindiri en e dum e sifa dum aduna ila har no waawonde ndo fo wono jeya e ko wi'ete reenugo leydi mudun din etagol dada danda yimbe leydi mundi di do nyabbele fop mu wo haray non huwa at-tut'im qabla al-isabati bi wono jiya non e lawol yani ko lawol fi vaccine gol ko dum be woni memorer ko dum be woni wayri torde khutba wono jiya non e di nyabbele no dadirte wakila gol vaccine pay koy koy vaccine bobo ben ko adi nyawu hebude yani qabla al-isabati bi ko adi hebugol nyawgo na cugol ay bobon ko nyaw nawna inna non may vaccine yenkum haray hande kadi lawi to ni torota ko may nyawndo yen kum hande kadi ya ni non vaccine gol adi wa kama huwa ma'lum lada jami wa no woni ri wo dum ko anda dum e juggo generalman yimbe ben fo mudum no andi dum innal wazarata sihhatil amma tabdul qusara judia wa ara ministre de la santé publique on o wadi dendanangal effort makko himo jokki kadi dendanangal effort makko fino vaccine jidin wawa nankitorde leydi ni wawa distribuer de leydi ni no pay koy koy wawe vaccinirede wo haray dum ko teddugal men ko dum be sorniti yani ka lannode khutba yamir gol fi ko wiyete kom vaccine gol e lidha tatlubu min jami'il muwatinina tut'imu abna'ihim min yawmi wiladatihim hatta shahri sabi ba'da alwilada wo ko sabu dum dendanangal citoyen be men dendanangal nationalité be hodobe be hibe yamira liber gol bibbe mabbe ben be vaccino ila nyande be jibina ha be timmina libbi jeenay ila nyande bobo jibina ha o timmina 9 mois wo haray hibe yamira libir golbe atrasi yani lewru jene ko wa kama yarju min jami'i muwatinin as-samaha li rijali sihhati mazawalati amali wan woni ri no tijja ni no dabira denda nangal hodube ben e quartier jidin e prefecture jidin e district jidin de be yananta de be newnanta worbe e jube arabe ben vaccine gol no hibe yimbe hodube ben e der galleli di wono tan inora hibe tijjora udditangol ben don baafe den yaana na be naato be vaccine kom il faut yani no haniri non alegoy ko be lerdina yo be udditambe ya baafe de legoy be vaccine hein be wada gollel mabbe ibada la ilamu anna ijtima'an wataniyan ugida hawla amaliyati tat'im yawm al-arba'a wal-khamis min ash-shahr al-jari yani lo 4 et le 5 décembre 2017 wo haray ko wiyete ko vaccine gongol haray du wada vaccination national on wa paniyan si ama wa paniyan ko national si ama alamiyan ko international wo haray vaccine gol national on wo haray yo en andu lamu ngum e ministre de la santé on be yubbi dum be composé dum ko fuddoto balde didi e nder leru wondu dogude do dulle dem balde didi kadi wo ko alarba ko du woni e alkamsa
alarba e alkamsa lo karte e lo senko ko dum be wadi do sharaka fihi jami'u tabaqati shabi lil bahdi an afdali subulil wiqayati min al amradi al waba'iyya wal fataq wo haray vaccin jeden ko sabi mbinta dadugol nawnaare wi'etenne waba'iyya e wi'etenne fataka e wi'etenne malaria don e waata wiide en yubbay dum firten ka halaji men no jeya e mudum feti no jeya e mudum jibine gol tawa dadi koy ngangal no mayi tawa o barma o yana o hela jibine ko boyge tu waray dum fo mudum nati don e ko wiete pali e ko wiete yani cholera o haray vaccin je de hinu sabi bina dadu gol dum don fo wo paske rena gol buri mojjude nyaawnda go inshallah haray ko dum don kutu bawmun ko yewti ko piji didi tobere aranere den ko ye yidu hodo ka hodu den don yiden yimbe be hodu den men e hodo go developing hodo go accinde musibe julbe kala ko sabi binta lura kala ko sabi binta lanchuru kala ko sabi binta yeddondiral potti todin kon non khutuba on tabbi hadaati fi sitay alami ke wotuma dum wadi follo sitay arisi wotuma dum wadi wasu sa hebi galle wotuma dum wadi lutu e luasi sitay wure ma fati wotuma dum wadi ma yehe are kon non ko khutuba o yamiri yandi ko duwoni ko torade non ko ila ka warnya kere dow haka lei ko fowoni ko yamira dum non wo e liberu god bobo ben e yanu god bobo ben vaccino hare kon non ko khutuba woni ko yewte inshallah tabaraka taala ko do khutuba mede on dari leer mede on kadi yoni wodi boy toribe do'a wodi toribe do'a marchandise ji mum non nanga wodi toribe do'a e no dabbande faybe mudum kaydiji no sattiken wobbe no tori du'a fi ngure on be no tori du'a no nawni wobbe no tori du'a no nawnira wobbe no tori du'a fi dewle jiwbe ben wobbe no tori du'a fi pewal sukabe ben dum do fo wobbe no tori du'a no dabbo de plastiki e ko nande tata dum do fo yani haray en torki Allah tabaaraka wa ta'ala bedo Allah tayma Allah bedo fo be dogal be kambilejo be dabbi ballal be dogal be ka karama ko bati ni jobe dabbi balla be dogi be ari ka imamu on ka juli dena yo an Allah yo atore mi torike ma Allah tabaaraka wa ta'ala be do fop itambe andeji mabbe goto kala e be do Allah itangot kala ande mako ne andi Allah be do fop an holori be neli la min Abdullahi kala nafi bay mi do laabi buri be nafi bam do feburi ko ba hal dama ko min julnude ande Allah mi yottini mi torike ma Allah tabaaraka wa ta'ala tandaru sabu bakkatuji ammi wondo torade tandaru sabu bakkatuji kambe wona be toranede ba tumbe fewti men men fo berde amen e ma men yowtike karam ko batin men yowtike mbile men yowtike kala ko woni ko men yowike ma Allah men fo itame ande yamin bebe marsandisi ji mun jatta bebe marsandisi ji mun sak ya Allah ya muqallibal qulub yilu berde jogi be marsandisi men fewtina e accutugol marsandisi ji din jonnita jeybe ben bana kambe ji yo Allah newi be hetta marsandisi ji mabbe din sibe hetti Allah newi nambe di kadi di marsa yo Allah doginam be commerce mabbe buri no wowiri ya rabbal alamin wombe dabude kaydi yo Allah newi hanewo yo Allah wombe dabude kaydi yo Allah newi hanewo sukabe men sakkube kalawol yaadu angola yaadu europe Allah yusubu sawab hewto igol mabbe kabe on yaade ton e yiltita gol kabe iwi don kala ko wondani be sawaba e mojjere yo Allah newi nambe dum yo Allah hurambe dum yo Allah delta be gol lawol do yo Allah yanyambe gol lawol kala ka Allah anni mojjere mabbe adana yankere laayere yankere no woni Allah tabaraka taala newinambe dum ande personnel goto kala e men ko mari yo Allah ittammo jiwbe membe yo Allah korbe dewle sagata membe yo Allah fewna embe yo Allah tuttimbe beere cigarette e dorogu maddi be ben be maddaki men yo Allah beydambe pewangal ya ilaha al awwalin wal akhirin enen jonga lebe yo Allah arsku en nundugol hakkune be mureji men din yo Allah okkor en hulugol Allah hakkune be mureji men lambe laami be men yo Allah arsku be nundugol hakkune men enen laamaabe ben yo Allah bugo kulol Allah gol e der berde mabbe den be hula Allah be senda ko kafa kon no haanirino be mojjina laawi din be mojjina kuran be mojjina ndiyan be mojjina denda nangal ko be haani mojjinde ko yo Allah waden enen laamaabe ben jonni tobe laami be ben kadi hakkeji mabbe di ya ilaha al awwalina wal akhirina ya rabbal alamin wombe dabude kaydiji yo Allah newinambe be heba fodi ko kaydiji fi golle fodi ko kaydiji fi yaadu fodi ko kaydiji fi no wonire ka ya ton fow denda nangal kaydiji dagidi wombe dabande bibe mo yo Allah newinambe haane wo ya rabbal alamin yo Allah newi lekko lo udditi fi jande bibe membe gandal français gal e gandal arabu gal ka allu wal yalla newi gande den didi kala yo Allah uddita en hakille bibe membe yo Allah janna bibe membe alquran yo Allah janna en be sunna yo Allah janna en be français yo Allah janna en be anglais wombe dabude metier yo Allah wawnube yo Allah okorbe metier jidi yo Allah wawnube ko be woni ekitade ko wadana be barki mudu ya ilaha al awwalina wal akhirin imamu be yalla askube nundugol hakkunde be almi be janno be yalla askube nundugol hakkunde elef me mabbe
maɓɓe yalla fewtin berde maɓɓe den e jonnutugol kala elefu jonnotuji ko hebi kon yalla ittuka berde maɓɓe wujjugol notuji oda jonnita oda fiibaabe buddi sabu ya ilahal awwalin wal akhirin yalla itay andeji min yalla ko den faaleji min daggi didi ya mujibul mudtar bi lawi o sattende e panugol e gaide e sonja ko marde yalla yilu berde kippube laybe fewtina e gollal gol e laybe men din no hanil no moddi addube gorono tori do addube neema no tori do abbe fop yalla jab sadakaaji maɓɓe Allah beedu ka iwi don annene Allah wade enen kadi ittobe sadaka yalla kore enen kadi ko itten sadaka yalla wade ittobe sadaka yalla wade ittobe sadaka ya mujibunul tar hajjebe meden be yo Allah jabambe ko be hajji ko yalla newinam be yiddita ko ya rabbal alamin be hajjo yaani den kambe kadi yalla korbe sabuji moddi no be hajjoda Allah ta'e maawi en hajjal Allah ta'e maawi en darnal en fow Allah ta'e maawi en jombali jidi dem bu en fow ko Allah woni okko wo aljanna arna ila haram torki Allah yalla ko didi kala ya ilahal awwalina wal akhirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan inna adhaban nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan inna adhaban nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan inna adhaban nar wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin la wal kisal kola wal pe wal ebantal